bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonduɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗoɓe ko weela ene weela no welirani baɗɗo men nden ka mun ha gartuɗen ɗo henna subaka hande waddude e bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men ko ardi pop en mbaɗi dendagal bandiraɓe julmo wuuri haaɓe jarlo haaɓe jaafo yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri tawiɗen ɓeydi en ustaki kala ko rewa Allah jaaɓe ko tata yaafe ko yawti ɗum oɗon gandi pemɗen koye 5e édition Windere TV ɗum wotata ko le 4 juillet 2026 ɗon e complexe Léopold Sédar Senghor mo Pikine bandiraɓe kala ene nodda hen e keewal e peewal so woni 17 heures gadane bandiraɓe ha wonna 23 heures e on saaha puɗɗiɗen sertude e bandiraɓe ɗum ma en gartoy hen no ɓuuri yajirde ko wona ɗum oɗon gandi leydi ndi oɗo dumunna pop ene joguino caɗele wasde jogade gouvernement caggal nde Ousmane Sonko itta primature nde Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗimo limogé yimɓe hewɓe noon ene mbiya won complot gonɗo hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye yimɓe hewɓe ene mbiya ɗum ɗo ko politique kono wona luural mboɗo sikki sorti hanki Ousmane Sonko mo waɗi o conférence de presse mo waɗi o laɓɓini ko heewi holko addanimo immade oɗo gouvernement waddi bandiraɓe hewɓe wiyannoɓe won complot gonɗo hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye eɗen mbawi tugnade e conférence hanki o ganden mojere ala ɗon kalden nanodiren kaalen ɗum ɗo ha yimɓeɓe cikka ko ɗum ɗo woodi taw wona ɗum gonɗen e wadde ko goɗɗum gonɗen e fewjude mboɗo sikki conférence hanki o laɓɓini ɗum ha laaɓi ceer ko laaɓi tan hande président Ousmane Sonko ko kañum woni président à l'Assemblée nationale ko laaɓi tan ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum woni président de la république ɗum kam ko hunde lamde goɗɗum ko wona ɗum en paami e haala Ousmane Sonko hanki wonde ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye koko jamfi koɓe kalduno sabu ko ɓuri ko hewde e kongude makko o wiyata caggal ko ɗum ɗo woni ko mbannoɗen e programme men ko ɗum ɗo woni ko mbannoɗen campagne ko ɗum kaldoɗen population ko ɗum ɗo woni ko mbatten so tawi en jooɗima eɗen poti wadde ɗum kono kanko o yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye koko yaɓɓiti koyngal mum e ɗum ɗo ɗum ganduɗa ko ɗum ɗo woni mana ko woni programme Pastef waddi en paamat hande ɗo ɗo yarete Bassirou Diomaye Faye yahani ko hoore muɗum yiɗi ko ƴewde doole muɗum yiɗi koye élection ngaji garoji yataw ko dañete ko yataw ko kañum dañi maire uji ɗi yo gon maire uji mun député ji yo gon député ji mun e on saaha wawa dañde doole so tawi ala ko heddi élection ngaji gaari ko fate présidentiel taw ene wawi dañde yumre moƴƴere beele ene heddo ɗo jooɗi ɗo kono ɗum fof e waade noon en paami hanki e haala Ousmane Sonko wonde ene jeeya e ko haɗiɓe e jeeyede e gouvernement o ko ardi pop gouvernement ɓennuɗo henno ko famɗi fof Pastef ne jogui hen fodde wonde ministére uji nogas kono ngolɗo Bassirou Diomaye Diakhar Faye yiɗi ko yeddeɓe ministére uji jeeɗiɗi ɓe mbi kamɓe noon Pastef ɓe mbawa jabde en tant que parti majorité parti ɓurɗo hande hewde doole parti mo ganduɗa ko kañum addi e gonɗo e laamu o e laamu ɓe mbawa jabde kamɓe mbana ɓe jogo e gouvernement fodde wonde ministére uji jeeɗiɗi waddi ha hande en paamat wonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waddata sabu sen ƴeewi ñanden palais nattini wonde mataw ko palais présidentiel walla wonti mataw ko palais studio photographe wadde mo recevoir ɓeɓe ganduɗa ko ancien ministére uji de l' intérieur walla ko ancien ji premier ministére uji o wiya omo wadda e munen dialogue ha yimɓe hewɓe cikki oɗo gouvernement soko tawi darima wonata ko gouvernement mana mo ganduɗa hay ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe ɗo hen ma nattu hen
hunde noon ɓurani hawnade soko tawi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi recevoir Amadou Ba ala paale ene haalda e mum e biyoje ɗe o winomo ɗe e haalullaji ɗi o haalnomo ɗi bandiraɓe en donkat andude holko woni politique soko tawi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum waɗi recevoir o mo ganduɗa kañum woni Antoine Diome ene wiye fitinaji ɓennuɗi e leydi ndi 2021 ha 2024 capanɗe jeetato neɗɗo mayde o foof maayi ko e laamu makko maayi ko e saaha nde woni ministre l' intérieur ujunnaji yimɓe sokaɓe foof soka ko e nde woni ministre l' intérieur soko tawi on président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi ɗum recevoir donc mi andude walla yimɓe ne poti jahlude holko foti ɓamde makko e rabɓiɗinade hande pour mbasen junnade ko woodi tan ko gonɗi yimɓe hewɓe mbiyanno ala ko haɗi leydi ndi yaade so wona Ousmane Sonko ko woni premier ministre ko joni kam hankkadi soko tawi ko ɗum haɗi leydi ndi yaade ma leydi ndi yaha caggal o ummima wonde premier ministre Bassirou Diomaye Faye nomi gouvernement muɗum hankkadi ala par sac c'est à dire o foti huccude tan koye caɗele ɓiɓɓe leydi ndi so tawi yimɓe fof ne mbiyanno waɗi bloqué leydi ndi ko Ousmane Sonko to banggue kañum woni PM joni natti wonde PM wonoyi président à l'Assemblée nationale Bassirou Diomaye Faye hankkadine kañum jogui toutes les responsabilités kala ko woni ɗo en e leydi ndi woto jejjire noon ene jeeya eko haaɗiɓe jeeyede kadi e gouvernement kamɓe Pastef wiideɓe ko ardi pop prix ji ɗi ɗo gonɗo ɓeydotako o namdodiri hen e Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono jabakimo ko laaɓi négociation ngaji baɗeteɗi e société ji gonɗe e leydi ndi walla e contrat ji mawɗi gonɗi e leydi ndi taw ko contrat ji ɗi ganduɗa moƴƴani e leydi ndi o namdima hen Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ko jaabimo hen ko laaɓani ko fati e justice ko fati e affaire ngaluji leydi biyeteɗi ƴettanoma ɗo ɗi kono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko jaabumo hen ko laaɓani waddi ɗum ɗo kam ene jeeya e point ji kaɗɗiɓe jeeyede e oɗo gouvernement e wiyede kadi ɓe jogoto hen ko ministére uji jeeɗiɗi yimɓe hewɓe ene mbiya so tawi Sonko woni président à l'Assemblée nationale firti leydi ndi jogori kadi ko darade saabu mawo ƴettu assemblée o gam habrade Bassirou Diomaye Faye o haalani on hanki o wi o ƴettata assemblée o gam wadde bloqué leydi ndi o ƴettata assemblée o gam haɓade Bassirou Diomaye Diakhar Faye so wona noon adde makko haare mais guila ñanden o wi guila e déclaration makko o wi kala ko jojji ko adda ɗon ko woni nafoore leydi ndi maɓe daro hen ɓe goota ɗum kala noon ko wona nafoore leydi ndi ɓe mbaɗa ɗum contrecarré ɗum c'est normal assemblée nafoore foti jogade de guila temps Senghor ha ɗo ɗo yarete nafoore mum meeɗa feeñde saabu no wayateno ni yimɓe fof ne gandi ko duhoji e ƴettoje e haalulaji ɗi ngala paltu ngala place a ronkat andude ni beele ɓe ko député ji walla ala beele ɓe ne gandi ko dokka ko walla ala wadde ko woodi tan ko gonɗi enen pop ndenden ñagonoɗen président de la république yo Allah wallu ɗum gouvernement darni o ha haɓo caɗele leydi ndi ñagonoɗen président de l'Assemblée nationale yo Allah wallu ɗum e haɓade caɗele leydi ndi ko laaɓi hande kam leydi ndi premier ministre gonɗo ɗo o Al Amin Lo leydi nana e jungo mum programme leydi nana e jungo mum programme leydi nana e jungo Bassirou Diomaye Diakhar Faye programme leydi nana e dendagal ministére uji noɓaɗi yo daro e caɗele leydi ndi waddi so ministre so Pastef ala hen ministre so yimɓe woɓɓe ngala hen ministére uji so ko wawi wonde foof ko laaɓi tan kala ministre nomaɗo numira ko sababude leydi ndi waddi yoɓe daro lang gam haɓade caɗele leydi ndi attention noon prix ji ɗi so tawi wawa ustade yoɓe tinno yoɓe goppan yimɓe prix ji ɗi ɓe goni ɗo ɓe mbasa woytorade gueruji baɗɗi Iran Amérique ko Allah andi yoni raɓiɗinade bandiraɓe ɗum ɗo kam ene jeeya ko jinnoɗen haalde bandiraɓe min dokkat mon rendez-vous e émission goɗɗo Sénégal men taw ko ɗo e Vindira TV Allah jarama
on jarama. Thank you.